basal ngal mojani kori gona Allah ko nudi kada dimo wadde ko weli dum bandiraɓe sehilaɓe caggal yettude Allah e julde ne laaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam on calminama goto kala inde mum e yettode mum dendagal jooɗiɗo tawtoraɗo oɗo banda hande walla jogorɗo heɗoyade banda o kala to wawi wonde woni sehil moɗon joɗanaɗo jonde nde e holi wambaɓe moɗon jooɗiɓe nde ɗo jonde hande holto min jooɗi jonde nde e holi bandiraɓe sehilaɓe tawtoraɓe jonde joɗane nde nan jonde nde ko suɓɓiɗa korlal e fooge noon juuta salifaji dande hammadi jooɗo e batu batu jooɗo ko hammadi immo e batu batu waɗa cereeli tuubel tokosel baban tuubaji mawɗi sagata lowotoɗo e gallaɗi bandum men o wano Caam Demba Samba Huley ko on yewteteɗo hande kanko e bandiko en e sehilaɓe e yimɓe makko e yiɗɓe e yaadiɓe Caam waɗanamo banda o tawi ko sehilaɓe mon wambaɓe rendaɓe gurdam aduna hande hade janggo wano Ba Demba Siré Jugal ene jooɗi ne huccodiri e gorko toroɗo jewteteɗo ne taw noon aduna e ñalade ene jogui dande hoddundu ne hoɗa bowɗi jaru buubu arɗo galo ene yewta huttojo ko wawa sawro wano Ba Buubiyero Malal ko ɓeɗo sukaɓe wambaɓe jooɗi ne jewta gorko toroɗo moƴƴo bawɗo bakkiliɗo mum tawakkilande jaɓile ɓande ñeñɓe kanko Caam Demba Samba Huley o wi wambaɓe bisimilla mon ɗo galle ɗo bisimilla moɗon kadi e wuuro he bisimilla mon kadi e nokku he nde taw noon aduna ko e ñalaɗe tan o wi kadi Allah tagani ko foti no yiɗi o wi so tawi on mbaɗide place on naati galle baaba o hay hunde ala ko mbimi on so wona tawi ko bisimilla o wiya départ banda he e weltinde bandiraɓe mi rokki on gaari ha guesa o ko tatiri e nder nayyi komi beltiɗo no waɗa noon Seydi Caam ñande le 8 11 mois miɗen gone 2002 min jooɗi hande miɗen jewta gorko toroɗo moƴƴo bawɗo mo wona yiɗa ancowo nde taw noon weeli tan ko wawde Seydi Caam banda ma noon nani an e banda ene sehilaɓe e yimɓe ma e yiɗɓe e yaadiɓe puɗɗorima banda o jaru kaba kol ndame kaba ko jam ɓe mbiya kaba edi ngulle daade ñaara so jambali ngulle daade ñaara so garta nda seedane jam hakkude salli fana e lasara huto jogo wawa sawro jamdi taƴori jamde jam ñalla waala weeli tan ko wawde hunde kala komin jewti e banda he walla hunde kala komin koɗi hande e banda he na foti saabi saɗa yewta yewtu moƴƴo saɗa ñaago kadi ñaago belaɗo nde taw noon aduna e ñalaɗe albarka mbawko ka
buso Abdoulaye Oumar o wi buubu yero malal bisimilla moɗon e galle he bisimilla mon e jonde he o wi gorko toroɗo mo jewtotono ko sehil makko ko giɗo makko jaati so tawi o rokki on nagge o waɗi ɓoggol ngol 5000 francs CFA kayitol ujunere ɓuuɗu ko beltiɗo e weltinde bandiraɓe kala buso ko jikku tan dimowa wadde ko wona jikku mum Wanuli Mamadou Hammad o wi toujours bisimilla moɗon e jonde he wambaɓe o wi no joɗiɗen e départ banda heɗo o wi ngal ɗo lonal silamoro waɗi tembere ko beltiɗo e weltinde pulago nde tawno natuna e ñalade tan ba Demba Ciré Dugal dimowa wadde ko wona jikku mum so dimuyama ni ko jikku ma o mettita jikku makko barkinani Thiam wano ba Demba Thiel o wi 1000 francs CFA kayitol temedɗiɗi ɓuuɗu o wi ko ɓoggol ngaari ndi e weltinde ndimagu kala ko beltiɗo ba dimowa wadde ko wona jikku muɗum ba toujours noon wano buso yayaali ene joɗino tawtora banda o ena weltine banda he o welta wondude aw Alassane Mamadou o wi toujours wano Thiam Daouda Samba ene tawtora banda o ne weltine banda he bambaɗo e wondude Thiam Ibrahima Demba Mamadou Baccel a weltinama e banda he beltoɗa nde tawno naduna e ñalade tan Seydi Thiam ɓurde malaka nde moƴƴane welede o o wi toujours wano Diop Alhaji Mamadou e wondude an Abdoulaye Bolol wani bille koyno jambali lugue mijindo belɗi ko sammetude gaynaka mbeɗi Allah juuɗe keɓali ɗi gardi kunale e ñuñali rewɓe resoɓe rewɓe bamɗe men mbaala caggal galleji nan Demba ko adini ɓurani sakkitiɓe ɓe ñembe keɓani Thiam Demba Samba e wondude si Aliou Demba ene tawtora banda o na weltine banda he o wi toujours wanoli Mamadou Hammad o wi wano Thiamama Samba o wi ko mawniraɗo tawi ko ndendaɗo gurdam aduna kala saaha so weltimana foti o siftoro ɗum ɓe ndendam belamma o wi wano Thiam Dieynaba Samba ko bandiraɗo debbo dendaɗo gurdam aduna sanne ana weltine banda he o welta e wondude Thiam Mayram Samba wano Thiam Ramata Samba o wi wano Thiam Aissata Samba a yejjitaka yaare sere banda he beltoɗa Sidi Thiam o wi wano Diop Aminata Mamadou o wi toujours wano Ba Samba Baccel wano Diop Abou Thierno Mamadou o wi wano Diop Ousmane o wi wano Aw Basirou Mamadou kadi yejjitaka yo welta e wondude Diop Alseyni Mamadou
dame kaba ko jam sidi jam biya kaba edi gulle dade nyaara so jambali gulle dade nyaara demba mbodda ka edda di jam demba mbodda ka edda wala demba mbodda ka edda de dade so bamam woni tan woni urde sidi jam jamdi tajori jamde jam nyalla wala hammaji jodo e batu batu jodo hammaji mo e batu batu wala jereni al barka nyalade jam wondude kan Jeynaba Suleymani wi ko jom suudu makko kanko Caam Demba Samba gorko torodo jewteteɗo ana weltine bande heyo welto kan wi wano Job Jeynaba Oumar wi ko jom suudu miñiiko so tawi o weltimane foti o siftoro ɗum ɓende dembelamma weltinama e bande heyo welto e wondude Jaaj Aminata Djiby Aissata Djiby a weltinama e banda he beltoɗa eɗo ñande le premiére sambiye 98 bele denni jallo demma lawde wasawa jogu demba penda goydu a warasin nde tawno aduna e ñalade tan Caam toujours wano Caam Demba Samba Huley o wi 1000 francs CFA e weltinde gaynako e cippo weltiɗo no waɗa noon Caam ciilel Demba e dunga danga tali Demba mo yata naworani Demba jombotu kanŋe kalis albarka ñalade Caam hunde kala hande komin koɗe banda he walla hunde kala komin jewte banda he na foti sabi so ta taƴi tatila taƴi so jeegom janedi mangu gotel yane hoore paɗɗiɗo Demba kala no tawaɗa aɗa taƴa kuɗo aɗa ñawna joote aɗa miiji ko boni ko bonani kone ma bona heddo laamu Allah Caam Caam Dawda Samba Huley o wi 1000 francs e weltinde bandiraɓe kala ko beltiɗo Caam o wi wano an Fatimata Abdoul o yejitani ɗum e banda heyo welto wondude Caam Ramata Samba o wi toujours wano Caam Ramata Baydi e wondude Caam Mayram Demba o wi toujours Boubou Yero Malal bisimilla moɗon e ɓuuro he bandiraɓe rewɓe o wi tawde ko Caam Demba Samba yewtete o wi toujours ko bandiraɗo gorko ko dendaɗo gurdam aduna sanne rewɓeri ɓeraneɓe o mbi 3000 francs CFA kaytol temedde jeegom Boubou Yero Malal bisimilla moɗon e galle he aduna e ñalade ene nodda Dia Mamadou Hammadi Abdoulaye Bambaɗo ko Hammadi adi yiyede kono ko adi yiɗede adi hoolede adi hokkede tano ka wawi jogade mbiyan mi jamdi tajori jam ñalla waala
woɗɗani fulla mo mbiyan mi daneri ko samari kono ko jaakoram walleri arsugol teeri noddeteɗi so jawdi noto ene noddatero Demba Samba Idi Mamadou Amadou atu jonki jewgel laasi mbarodi yambetake ñiwala gaynaka Thiam Demba Samba so miɗen jewtan moƴƴo tan ko moƴƴuɓe min ciftorta Thiam taw noon moƴƴuɓe koddani hono ba Demba Thiel wi buubu yoro malal toujours bisimilla mi salminima ba wi 1000 francs CFA ɗum inde Thiam Daouda Samba wondude Mousse Sidi Mamadou o wi kadi ko jungo makko ñaamo wondude ba Abdoulaye Sega o wi toujours noon wanoli Samba Sileymani yo welto kala saha ko beltiɗo aduna e ñalade tan Seydi Thiam bodejo 90 min ene nodda Hammadi bodejo lam jom suudu baba woderu bulla jom buji towdi gallaɗi beriɗi bosoji gadol Hammadi dasuɗo e bagaji pullo lebanowo ñeñɓe bulla mo wona yiɗa joo ene nodda Sammodi Demba Dia nde tawno aduna e ñalade tan bambaɗo yawa Dia komin kode banda hen a foti Seydi Thiam sabi weli yewtude ko ɓi moƴƴo weli yewtude ko ɓi lasli weli yewtude kadi ko ɓi suudu mawdu weli yewtude ko gorko dimo ganduɗo hoore mum Thiam ene nodda ba Mallowel Mamma Samba Habib mbiyam ɓiɓɓe 50 ba haɓetake haalata bonka saktata sirlu ɓiɓɓe ñamakalaji e ñagotoɓe nde taw noon aduna e ñalade tan Thiam toujours wona Thiam Demba Samba Houleye o wi hande jooɗiɗen ko ɗo e limago Tourguenol ɗo galle ba makko ɗo bandiraɓe sehilaɓe kala ne jooɗi ba Demba Siré Thiam ɓaɗa reedu mettani ñagade Demba nan fuɗo fetele gaynaka toujours eɗen kalda e Mousse Abdoulaye Oumar o wi tawde ko Thiam Demba Samba Houleye joɗana jonde joɗane nde o wi hande omo dañi belamma ko kanko tani Allah ene laaɗo mum gati to belamma o tonni o wi ko sehilaɓe tan yiɗɓe yaadi ɓe ciftorte nde ɗo jonde hande